eske ɗum wondi ɓuuɗe an kam ɗum no wayni ɗum no wayni ɗum mi tawi ɗum nan irñiri ɗum ɗo jeyaka ɗum anda ɗum kam ko yara jeyannoɗo kala tawi ɗum ɗo ɗum ɗo kam yara jeya hunde nan irñiri ɗum ko woni ɓestona asimi ni acci ɗo écouteur mbete o ari ɗo kadi an ɗesa tawde galle fos o arti ɗo ko min noddunomo ɗo ko an noddimo min noddunomo ɗo yo ar mbete mbeɗe nodda yero mi jooɗo kamɓe ɗiɗo ɓe jooɗo min mbawa yewtude min pamodira kono noon ko wiyete ko mata wontani kam longere wulde huno eyyi ko noon wayata buubel ari ɗo tan tawimo ɗo mo jooɗi ina itta ɗo tan watta ɗo a heeɓi ko kemmi min ala ko heddanimi kanko buubel haalaka yero ɓe mbi o ma yalta galle o kañum ne wi yaltani wonti tan nangge hoore gila gaɗa ummade min komi mayɗo kanko balloynomi ni mi ƴeewa funtodirde makko Allah walli kam kamo faati galleji mabɓe to min de kulmi tan guila fellude yara e buuba ɓe ko ivoirieji kala ɗo jeehi nana jooɗi kulmi tan kuilo wiide ɓe tewi lawol gotol aduna renda hankadi mi yewonorama ɗum ha mbimomi taade ko noon haalama ha tampama yoro ronkanama yo wat feere o faade Côte d'Ivoire o wi ko lali tati memata jeegom joni kam caggal annen Allah hollimo ko hollumi ko Allah wallimo kadi a hawre combat makko e buubel a yimo kanko e yero a yi yero no dognirta yi buubel no dognir wona andi kam kom maynoɗo min kam mo ubbaka mayɗo mo ubbaka tan wonnon min gasi ko noon ɗum jiino men noon mbima mbiya yaare mabɓe seesa e probléme mabɓe weeɓani réclude kono noon min ha hande kadi mi ruttoto mbiɗa wima tooñi kam de ay to gonnomi to mbiɗa wonno e jaam ala wonde e jaam yimɓe gonani e jaam jaam kay ko yimɓe fof gonata e jaam so goto wone e jaam yo yi heddiɓe gona e jaam so goto wone caɗele heddiɓe gona caɗele noon aduna yaara ma a dartinta ha addi kam ɗo joni oɗo stress ɗe ɗo caɗele a wawa yaade de ɓe kam ɗo ma récla tan ɗo kay hankkadi caggal Allah walli kam ha ari a heddoto ɗo ha gueɗe mabɓe ndehla so yero seranmo so addanmo ɗo min foof rendi fota hen par ce que hankkadi komi tawɗo dernier solution am tan ko waddini juuɗam mboɗo ƴeewaɓe heɓe gadda yam haala mi haalda e makko kona ɗum ko kanko kam mi haalde makko o wi kam galle o kam o arta ɗo kanko asimi kono wuuro ngo kam wona jaltowo ɗum e hande wona jaltowo ɗum janggo firti ko yero warat ɗum warat yam o haala ko waɗi programme ko hefta gorko mum walla wara gorko mi anda o heƴani ñande jooɗe buubel foof saye e an ɗon ka ɓuri ɗo an ɓe dofodiri ɗo ɓe dofodiri ɗo la ilaha illallah ƴeew min buubel ƴeew o way tan kono gilngu ni e dow min ƴeew ɓandam ɗum fof ko sokki wadde gasi ko hono ɗum ɗon danmi ñande ɗum fof koko sokki ɓe mbaddi ɗo ñanden haaɓe ɗeɓi gañodir ɗo jiiɗama ɗo way ɗo no raɗo koni mi haalninoma aɗa andi min mi haalnima jigui mayma wayata kono kotuni mi haalnima guila hanke mi wima ɗe ko kalmi hen ko pour bani adama kaalo hen tan ha règle weeɓata komi kalɗo kaltumi a wi kam noon aɗa yaade ƴeewa funtodirde oya Aissata en ɓeega ala ko nafata ala fof ko nafata ɗo kay hankkadi hawasi kam dañi caɗele mbete ko hawasi kay dañani caɗele caɗele pay ko yeeso saabu omo jimi ko baro yero o fellat yero wallahi so wonano ko mbiyam ko joni mi rotta ko botare maɓe o an mi rewatama kala to mbawɗa yaade mi rewatma mi tawma ɗon mi waɗma ko boni an addi ɗo pullo Casamance mo gadduɗa do hen o et puis mboɗa andi ko gujjo o sa yimo tan no hoore nde wayni ngala o ko hoore dogo o normal mais an yero an awa haal tawa dugani holko woni hol dugdo min mboɗa haalde ma normal mbiyama maɓe dug c'est les premières c'est les deuxième oɗon gadda kadi oɗo debbo galle amen anan no ko debbo ma oɗo wiyam ko debbo ma non mo wima ko debbam ko minen fof min laaɓa ko debbo ma ko holko lamma amen ko debbo ma ko holko lamma pourquoi salon holko lamma hen pourquoi salon pourquoi aɗa adamo pourquoi aɗa adamo parce que an resimo min wima aɗa tawa an aɗa tawa ko haali ko ɗum no woodi ko haali ko ala ko neɗo haali ko gonga mbimami yero jarani a duga en ɗiɗon min mbiyatmami o ko debbo ma fesse acceptat ɗum fesse mbimi mais pourquoi assiste an merde an merde ƴettu responsabilité ji ma responsabilité bamma an
yo pamma jetti responsabilité nan hen babam de sa wi kam noon mi nanna hen pamma mi nanno hen ni hay kawira ma an cikra kum kullum min hulani mo de ay hulle yimmen di don nyande no fiida ham nande gelle mon ko min wawma di te son fudi habdude ma mi wopara mboɗo wawi habdude maade hitande tawmi nampani barki rasulullahi min sa fi kam mi tinata hen haydara miiɗa haare sa il faut jiida haare an sareta minen ma daña probléme par ce que haare reno bone o ratirmo galle amen aɗa wiyami an ala doole aɗa wayno dombel joni oram sa an aɗa jogui doole yimɓe ne mbima américain rantawa meeɗa yaade amérique aɗa sikka ka et puis a jaɓan dannade kala danniɗo sera debbo mum caggal sigura min ganda yiri kam no ay ƴew ɗum ko gonga miɗa ɗum de ko gonga a jaɓan dannade hay wursoge hara goppa galle amen koyngel ma yo hokku galle amen ka arani had noon ɗo jippiɗa ɗo ay ɓeɗo hennene ƴettoɓe docete mawɓe ɓe ganduɗa hennene ndewani Allah jokkani enɗam wiyaɓe ne mbambumaɓe ɓe goppitte bone ma ane mabɓe fo ñamanmi goppa yaro boppu yaro tun tranquille ma yaro wona gorko ma anani wona aɗa nanemi goppu yaro a jali bone ma galle amen koyngel ma wota artu toon so arti toon tan mi ñamere mi ñamduma e mabɓe goppamo tun tranquille an koye bone koye an gorko jaranma passe de temedde capanɗe gummoɗa wuuro e wuuro ngara immata wuuro mon ala gorko jibinaka toon. Écoute-moi madame, tu as beaucoup parlé, tu as fait tout ce trajet là juste pour jeter tes paroles en air. Il faut parler avec quelqu'un qui va te comprendre. En plus tu parles de Yoro, je sais que tu parles de mon mari. Si c'est lui que tu parles là, il ne te fatigue même pas ma chérie. C'est mon mari, il est là. Il vit ici. Il vit ici. C'est mon ami. Je ne laisse pas aujourd'hui. Je ne laisse pas demain, ni après-demain, jusqu'à la fin du monde. Je ne laisse tout. Parce que je ne laisse tout. Moi. Je suis en train de perdre mon temps pour rien du tout. Moi. C'est ton mari. Je parle avec une femme comme ça. Rentre dans la maison. Voilà. Moi. Il faut danser. Toi et ton mari. Rentre dans la maison. Carmina Rengalle Amen. Toi et ton mari. Rentre dans la maison. Bien sûr que je rentre dans la maison de mon mari. Je rentre dans la maison de mon mari. Je rentre dans la maison de mon mari, mais avec cette folle-là, si c'est toi qui es là-bas, je vais éviter la maison. Parce que sinon, je vais te manger à jour. Évitez. Je vais te manger à jour. Évitez-moi. En plus, tu as fait à mon mari, là, regarde, ta sorcellerie là, tu vas enlever ça. Ta sorcellerie là, tu vas enlever ça. Je dis ta sorcellerie là, tu vas enlever ça. Parce que tu es sorcière. Moi là, ma peau là, tu ne vas pas sucer mon sang, je dis. La sorcière que tu es. La sorcière que tu es. Regarde la sorcière que tu es. Tu as mangé tout le monde. Tu as mangé sa maman. Tu as mangé son père. Tu as mangé toute sa famille. Pourquoi il est seul? Toi, la sorcière là. Toi, tu me manges pas. Toi, tu me manges pas la sorcière. Hay wurtoge hara wonduma hen ko wondi kam hen worbe wonbe wuro ngo fof min tan min hay min mboto danno so lewru korko ari mboto danno mi yaha dahar kono an hay fur do yahata kal danni sera debbo mum caggal kono mi halni dum Ceerno Kopereje o wi non de mi halni dum Ceerno Kopereje jo an ko wonduma hen de sa min tey joni ante min tey ana wona gorko ala gel debbo ma o mbimami an o debbo ma nollum mi gel Côte d'Ivoire gan gère ɗum ana wawa zerde mo tata zerde ka zerdata ko debbo jane ana wawa zerde mo an non min sohlani min sohlani min non mi sohlani et c'est les premières c'est les dernières mi kam pari hen sa pour e min nene mi pari ma an ko jiɗi walludema ke yoro an pourquoi an compliqué an pour an ko jeyata an min jiɗi ko walludema mi koto wallam ayiɗa walla woto wallam ya walloye bamma ya walloye bamma no jogui guesa walo bamma no jogui ndambel a wallata a remata ƴew juuɗe ma ƴew juuɗam de ƴew ɗum ko juuɗe gorko an yaltin juuɗe ma de so datano ele juuɗe debbo juuɗe ma de nafata tan ko momde debbo ko janane tan ɗum nafata ɗum fof jarani ina jari ha may te mami haalan ɗum joom wuuro mi wiyamo a dannata wonde aɗo reena tan aɗa ñama maaroji janen aɗa ñama maaro batta so woodi so yimɓe noddi hakkude wuuro to jaaha ñama maaro te a resani a dannaki kala danniɗo seeɗa debbo mum caggal mum so joomum arti gona sehil mum garta kadi aɗa salmi kino e sawane o no France no yaari e France ko ganduɗa taw a bonni galle mum caggal mum mbiya joni yo min yalti hen min ɗum ɗo min ɓuurema de
ɓure mare man wadde ale kala asimien min ko tati sah toni kam nayi mi anda sappo gère onon gandi so tawi a resatmo a resani min haajamala hen gayan fari hen quoi waɗi no waare mbeewa tappere o ala dote seeba dote ala dote ala ane waare ma e ley siidi buya hay goto anda caga o an caga o ça waɗi nogas anda ko kalta regarde mon mari ça waɗi nogas tan daña mase tu vas le cracher je dis mon mari tu vas le cracher je suis en train de perdre mon temps avec toi là voilà tu as fait ce trajet là karmude tu penses que j'ai pris de toi yewoy bagi tu penses que j'ai pris de toi timmuɗo paɗe ma wayno mabɓoytoɗo ɓaleji ni nani regarde ce que tu portes moi tu es regarde ce que tu portes moi tu es regarde ce que tu portes là moi tu es tu penses que tu as porté des habits zabi si on t'a pas donné ou on t'a pas prêté tu ne vas pas porter moi zabi parce que tu ne sais pas toi tu ne sais pas ce qui se marie ce qui marie là tu ne connais pas ce qui se marie là tu ne connais pas annene kayne connais pas nuit, matin au soir là, c'est tout ce que tu as fait. Même là-bas là, je sais que même le vieux là, même pourquoi il est maigri à cause de toi? Parce que toi tu fais parler jusqu'à que ta bouche là est devenue comme soufflée. Tu parles. Il faut parler. Il faut parler. Moi, je ne perds pas mon temps. Je ne perds pas mon temps parce qu'on se comprend pas. Je ne perds pas mon temps. Il faut rester là-bas. Il faut rester là-bas. Je dis il faut rester là-bas. Laissez là-bas. Il faut rester là-bas. Toi, laissez là-bas moi. Laissez là-bas Hodibe mon. Laissez là-bas Dipida. Daro. Cikram kullama. Daro. Daro mana wayna sawdu ha hori. Daro. Faut pas tu es en train de soucier tout le monde. Ya antiroy am podoy antiroy do. Ya antiroy a ñawdo biido bofo. A ñaamo ullude o. A ñaamo domi o. Tikira ko mi anda. Gala mo den def donc sup domi. Si je reviens sur toi là, tu vas le regretter. Tu vas le regretter. Gujjo gorko janano. An gujjo. An baba. Tew. Koyde ma oñide karmude. Ar wala ya. Ar kay ar. Tikram kundam. Baba sobba. Ade fi de becce baddo ne becce mbabbo tugal balle wala wali yo dañu wude digane mo alla jidani dañu manore ay dum de gawlo fay dilli yo taw tamalle janjayna ma kala ko faya e ma do yo lato mere ku yay ma do ngarma gu seydi an ay yo gawlo seydi so hola debbo mo jasani hola mo jala bone rewani hola debbo wona wujji gare kalte ko halno galgali no marwan ko mame bisiri no marwan Abdul Malik no Marwan hinni galgal dañeli hinni eli mo dañi giddum eli faddala giddum ben ko anambe el dañ sidi malla ele mbaran sidi malla mbaran mo dañi samba mbaran demba mbaran yaro mbaran pate mbaran hamme mbaran aja mbaran ben ko anambe holo anana mo jasadi be puddi wuro ngo machallah seydi an mi ari salmindeme juuradema dewno ka debbo moƴƴo debbo jontaɗo an noon mi wimo ceemeɗo so woƴama ko ñaami ko uri ko dada ɗum ceemeɗo so ñaami sabunde fiyama ko mum woni mi wimo debbo so waɗi farda kono hoore waɗi moussage haysona suuñi ko fomura anda wona suuña wona fomura kadi suwaɓe kulanima seydi an mi calmini min juurima seydi an selminino mi juurima no galle o jam nanta ladde jam nanta rono suhaɓe mbayrodiri seeɗa e mbayrodiri seeɗa maaro ko haaju yiɗira alhaaliji kono haqqillam nane ma wallahi mi seydi bale fo ɓe namdoma wallahi ɓe namdoma guise heccanki tan mbeɗi wi Allah ndimen mbayrma wallahi no woodi ko noon kay aɗa selli jomde hawre tellaɓe gombimi ko grand place amen to majjani kam minen kam ko grand place uji tan fof ko toon hewata wallahi haaɓe kaali toon ti cimmi ɗum ebi debbo goto tubaka arɗo e galle he tubaka wallahi e nder on saaha haɓe kaala e debbo o min kam ɗon timmini debbo ari ɗo ɓe kaali e debbo ko heewi ɓe mbi ko debbo nan tan naata ene yalta kono kala kalɗo e debbo o ko boni so ari ha inde ma tan warɗa haala ka nde won noon ka debbo moƴƴo an gorko ma ɗannahi tan mbaɗɗa planique an kadi gorko ma ɗannahi a naata ɗo aɗa yalta ɗo kala kalɗo kay bebbe an wiyata ko debbo moƴƴo an de gorko ma ɗanni a ren gallo ndenda ɓesgu ngu kala ko gorko ma faggino nannguɗa so ari bismoɗa gadda kosomeje aɗa yarna ɗumen
honen kay so gorko men dannima nade payi wursogi payi maram payi Dakar ko voye suji tan kalto jiɗani bakki sak an noon a wayani ɓen rewɓe a jarama so wuro ngo fo ne haala ma moƴƴere ma e jikku ma moƴƴo jarama ɗum noon minne so yimɓe ne kaala ɗum welto hen dewno ka dimam seydi an tanum samma dema mbarane yero mbarane paata mbarane hamme mbarane aja mbarane wallahi seydi hande noon kam ƴewgol ma ngol wayni weltinde min mi tan ɓuuri weltade ene wonini surprise no wayi welde min mi ɓuuri weltade seydi an ndi jawdi kuminiɗa sa are yaade kadi min tottumani naw an kam ko ɗum woni jam ñalli goro alhamdulillah ka jooɗiɗo aɗa fewja menda ko fewnta e portable ma o kono ya andu kam wallahi ma ummo e jonde so paani buubel eyi nana fayi galle asimi en mi haali hami maayi mi eti mi endi o wi ko jahowo yo ma asimi oppo gorko ma asimi ivorie o eyyi o wi ko toon fayi e joni noon an buubel ne fayi to ivorie aɗa andi on wayni a wawa jaggude e junngo buubel gartira mbeɗa wawi jaggude junngo buubel mi haali hami maayi sa haali jaggu hen hay so yiiɗi yimɓe taw mon ɗon gartira aɗan ko jinmi wiidema mbimami ko ya ummo e jonde so mummima jonde hoto paa anda holto paaɗa ha diwo koye mbanmi ko mi haali go mi haali ɗiɗi mi haali tati mi haali nayyi joni hoto paaɗa an haalama ala to haaɗi eyyi ewa joni noon holno haalama ala ɗo haaɗi aɗa andi ko joguiɗa a faami mi haali hami maayi o wi ko toon fayi so fiyama toon ngal buna e follere a jottako ɗo e bone neɗɗo so tawi koɗo e galle mum yawi ko jaarigo toon so wadde asimi jaarigueɓe mataw o yawi piyanmo mo ɓuuri toon buuba hewde ɓoggi ɗum kay min nala ko wondi kam hen ni ga mi tampata hen ni buubel sapportino piyoya koɗo e jippiɗo e galle ɗum hormeɗi yiyede wona kamɓe kaaɗi ɗi hankkadi nana ɓurta développement goni ni koye rañirade ko ɗum de kalanmami saabu sa jooɗima ɗon a foftani saabu probléme mbawɗo wonde toon fo artata ko ha e dow men ɗo min de winoji an joni yaasi min holno mbawarmi mboɗam ñallay guese maaroji en guese polle en kuccato paataga a foftaki ala hay foftere gara kadi mbiya ya ummo régloya probléme buubeleer aɗa andi ko jinmi haalandema tinnoɗa ya wannam ataye sa ammiri a addi min mami wawa wonde e foftade affaire buubele yero hankkadi mi woppata gueɗe Allah mi woppe juuɗe Allah da mi woppe juuɗe Allah ko Allah waɗi fof ko ɓuural ha ko Allah waɗi hen fof ko ɓuural jooɗi tan kona sowata foftade wala mami foof mbeɗa mi naata nder eyyi mi moƴƴi waɗanma kas a jarama kono ko mbimami ko saɗa wawi mbatta hen hakkille mi tampe buubel jaro yero resi ɗum ɗo de ko fawre Allah gandede ɗum koni ko Allah soko resdima ɗayiɗe seeɗa an aduna ma jiiɓima ɗum kay wawi gummi ɗo ni Allah yomi welta tan ƴewgal ma ngal aɗa e balle fof ɓe lahnuma mi jooɗo tan hami yima wallahi ɓe kaldi an min aɗa ɓumɗo ɓerde min somi yima tan fittandam ɗum ɓuuɓa gon kay alhaali debbo Touba ko onon mbi debbo Touba hayde wona debbo Touba hay ɗum ko ivoirien ummi ko Côte d'Ivoire umu si miñam kaskas toon wonno o wi omo ara ga umu si anda ga hay goto mo wona mi ali demsi laaɓi mbaranko demsi laaɓi tiggide demsi laaɓi birane demsi laaɓima wallahi joni noon dawde birane seybou birane min umu si en eyyi ummu noon wimo yo ar ɗo rokkimo adresse am o ari ɗo anani ɓi janan tan wallahi ɓesɗo a moftat o ari ɗo ala no mbaɗanmi wawamo yaltinde gallo ka ɓoyɗo o wi o ari yiide ko ɗalde furore wonde galle yasinen nde mbiteɗo yero ko woni gorko makko yero goto yero kanko de ala waɗi ƴewde yero de wi o ari ƴewde joni noon wi ko yero resnomo min tan noon kam ko yero resnoma ani yero kam guila atti ko kanga kay mi yero guila hanga dañca paɗo fiyam ɗo e mbima kam rokkata gawol ma wutti fiide gawol ma paɗo fiyam ɗo mbima omo wawi ɗum min ñanden ari ɗo ala ko heddananimi ɗo ɗum omo wawi ɗum ko jikkuji makko jeeya joni noon ko yero sababuni yero dal waɗimo ɗo joni an attanda situation réglude guila kalami joom gallam kam noddum ɗum kalami ɗum waɗani basnani ɗum wi kam ko ta aɗa neɗɗo kam neɗɗo moftat tan a majjani kankam wona neɗɗo moƴƴo ko jatigi ɗannimde wonno nde mbimomi tan on nenɗo fawani hen dande so Allah guilɗen no on nenɗo min totti ɗum suudu no woni hen Allah no waɗi ɗum bomi fatiyelam so Allah o hewani probléme no fewi mataw yimɓe kala tan kono noon kam o hewani probléme mbeɗa andi kam ko gandum kam yera kam ko kanko ɓuuri ɗum jojje ala yero kay yera kam e jeewo mum kam yero kay kanko ɓuuri ɗum yero kay ala ɓuurani ɗum jojje yero kam ko ɓuuri ɓaɗa en so hawrema joni ƴettere fima paɗe joni noon pour welnata yewtere nde bisimilla ma ba mi ara mi anda ko ɓuuɓi joɗɗen jaren jokken yewtere ande ande mbaɗa yewruma ala walla mi ɓuuri yondema seedi an mi wima noon an kay kala garmi ɗo mi nawarat mi yarat joni padami mi yarat
Seydi wallahi jooɗo fadani Seydi An Seydi An ba Seydi An o moƴƴo o debbo timo wona rewɓe kay mbawa teddungal wona rewɓe kay so ɗe worɓe ɗannima tan kadi wurtoki tahara voyage uji tan sek certificat ɓuura ɗum ngabbude dow tali kono wona andol laabi mbiɗa holko mbiɗa mi yetti eyi mi wi soirée bon ko woni soirée bon salminago mabɓe wona noon wiyete bon sular wiyete haali gonga noon kaɓe sulareɓe noon kaɓe sulareɓe wona sularuji ɗum ko français bon sular wiyete o wi qu'est-ce qui me le passé ɓi min passé addani kam ɗo hennene yo haajam bone ko passate addi kam ɗo toi Tom Mari sele pulaar tan a wawa français o eyi mbiwomi sele nanngamo tan ha ɓiica woni mi wari mamma ɗo haalata wiyomo jaabo kam ɗo eyi on kaɓi duñumomi tan ari omo deppi fiimo de fimomi walla o deppi tan o wiyomo ummo tan pottumomi tan ƴettumi koygilam ngel mbimi hakkude koyɗe yon noon o wi wartan o wiya wonda ardude galle cewri o dogi o naati nder suudu mabɓe mbiwomi yaltuɗo oye yaltuɗa mbimi yaltuɗo sorde moi c'est sorde moi o jaɓani si casse ma gueule o sali ha yoori mo ñaw wona naalema a nattata gallame ay waɓe nen ɓe fooɗat aɗa fooɗa ɓe fooɗa aɗa fooɗa ɓe fooɗat tan ɓe goni koye fooɗe eɓe fooɗa jambiragal taw ɓe gona jambira mbiwomi toi entre ma maison Tom Mari galle amen enterré ñande wonde ari toi enterré maison Tom Mari et puis il se les parler quoi il se les parler quoi après c'est o wi kam il se le parler so wini kam il se le parler non holko wi a famani français quoi mimo il se les parler quoi wala ne jogo uddinde suudu il se les courir darimi ɗum tan ha tappo gandumo yaltata jami lawalam jaltu ɗim cekka bonde ɗo ɗo gogo yaadu wi kam wane nani ɓuuɓel yehi to ena tan mbimi coret mbimi dara mi toka mi arana ma par ce que gañannomi ko fiima mais taada an fiima jehen to kaw babakal kalnen mo o wonta arde ɗo jehen woppu galle o yo o woppa yo woppu galle o tan o woppuma hey wona a fiima normal mi fiima hawma tori woppi puuco wopptigol ngo way mboɗo puuco ɗum an kas ko haɓa ha tampi a joni ko haɓa ha tampi ha tampi Awa Naam. Awa Naam. Fadam aɗan yaha kadi jogoɗa fulle hoore ma ko ɗum jimmi haalandema na aɗan yaha jogoɗa fulle hoore ma est ce que riwi kalanmamo Isa mi nani ko kalɗa ko na heeɗimo kalamama no feewi a waɗi ɗum hoore ma he kadi wona aɗa yaha kadi aɗan arta ɗum probléme no garti jimmo garta haqqille ma o Isa min mi meeɗa ñakkude fulla e hooram heddoto noon manel haydara ala ko mbawmi makko haydara manel kala to jami nan rewa yam de ana la mbaɗa e manel ha haɓe makko mbaɗa la mbaɗa e makko haɓe makko fimo riddumo ayan laaɓi noon a yiɗa ham an o nana juutiri bangi yo bang ha mbiya kam nawri doole e darde fof mbiya kam yim haɓe manel ande mbiɗa sikki tan ko hôpital jiɗɗami waltoya hande so nawrimo hôpital tan mi nawamo laamu police nan ɗon mbimi haɓe makko
adema nawde mo laamu min kam tawr ko mi daati hay sa ɗaati mbiyami ga haaɓe makko manel huɗo pirɗum ni en manel huɗo pirɗum ni ko waɗata wuuro o a faami de wona omo yahata nomo arta omo waɗa ko wela est ce que ta faami ko kalanmamo wala ko waɗanma ho aɗa wela ɗum isa ay ko kalta ɗo ko min o Hawwa ɓuuri mettude min ko mane waɗata kam ko welanimi ɗum tagi kam ɓornade paɗam jami hayde bammo kalam ɗum kono noon ƴewtinimi tawmi ko ñawi jibinta ko selli an marna ko bammo ɓuuri ha gueɗe won ko kalatmami kam